gaadi ko min batti kongol jungo ma fuddi haaldi biyaɗo inna dina inda Allah islam fuɗɗori so neɗɗo liggima liggi tuba ka yiɓe ala tere ene on kay fonno wiɗam ko subhanallahi taw ko kalɗa ko nabi sallam haate ko yejiri ko yejirɗo wala onda ko wirdi ko yejitade kanƴo karno kanƴe o kandi woni suudu makko o tiɓɓirnaki e makko soko wiye kaari mata yiyani walla kaari mata yiyani kono dalil maɗo so tawi wonko hamma e rewol ono koye danga bango yolima yi oɗon samata jani haali salatu ibrahima haali ngappade ngololi oɗo kay kucciɗo e moɗon wi annabi sa sallam anda ko wirni mbiɗon gandi qur'an mbiɗon gandi annabi sa sallam kaale jabudemo marno Allah gonan ɗon walla Allah gondir ɗon nangueɗam ɗo mane ammin nangueɗa ɗum saka noon on wonɓe ɗo e wuuteɓe nangueɗam ɗo mon somi tawi on to galleji mon to waɗa on mbattata kadi moƴƴata e mon wassalam jokken so jiiɗi no humpitade gurdam no yeeɓi hami nanta neɗɗo yam ɗo hunde taw koye tirto walla goɗɗum taw ko kalnum en reftan walla en sefita bisimillah bandiraɓe jokken yewtere meɗen alhamdulillah rabbil alamin eɗen calmi dendagal bandiraɓe foof batton haqqillaji e diineji moɗon gandon hankkadi kam fulɓe kam so tawi koye muɗumen fof ummortono ndimago e neɗɗago e fof keeferago lumtima sa naati e ɗiɗo no wiyeten ɗum kadi sana wona tibta fo ko ɗum ɗo voilà goɗɗum ala koɓe namdirta ko live aɗa nanda e mbi anabi sallam gueɗe e mbi hen Allah gueɗe taw ko halpulaar e ɗemgal pulaar min noon alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah nde Allah wurimi ha keɗimi konngol ceerno Oumar Doucouré to Sinthiou Garba yo Allah junnu gurdam makko yo Allah junnu gurdam makko ko yiyannomi e defte mi ronka sifade mi ronka andude koye defte janomi sa naati makka ko ni saareɗo annabi sallallahu alaihi wasallam ko ni saareɗo oɗo Oumar Doucouré dari en haaldumo e pulaar e ɗemgalam e pulaar e ɗemgalam e radio haal pulaar en wiyata radio fulɓe ala barke fulɓe gonti wonde hefreɓe mi wonta wi radio fulɓe fulɓe kay ɓaade Allah keddande annabi sallallahu alaihi wasallam mbaɗa annabi sallallahu alaihi wasallam anda ko wirni ala mi yalti hen alaɓe radio haal pulaar en kanko Oumar Doucouré yo Allah juutnu gurdam makko oɗo jalla wode ɓumni ɓerde yo Allah ɓumno ɓerde makko no ɓumno ɓerde julɓe ni alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil ha heewi yo Allah jurnu gurdam makko yo Allah waɗa mo moƴƴere oɗon kalni e haala layyaji ɗi seerenɓe cefima kaari sona mo welaka famde walla mo welaka nande layya rendetake yimɓe ndenta layya hayso funeɓe Allah wawi ɓe gaɗa ɓe ɗakkudiri tubakoɓe ceerneɓe ɓe ndendata layya renduɓe hirande ndendata layya debbo e gorko suka e mawɗo ɗanniɗo e jooɗiɗo fof kala kattanɗo yo layyo sa nemretoma hen layya debbo e gorko suka e mawɗo ɗanniɗo e jooɗiɗo kala kattanɗo yo layyo layyanto hoore mum ɓaynaki hay goto ganno ɗum so tawi an gorko noon so tawi aɗa hattani a layyanima hoore maɗa a gasni joguiɗa ko rewɓe nayi debbo fof koye galle muɗum e ɗum no mo jiɗɗa fof coona ɗum damgol kono wona wajibu e maɗa wona wajibu e maɗa sifaji ɗi on kalnama dammiri ɗi so tawi ko beyɗi walla so balɗi kala hen ko woni yataw tan ene hiisi taw ayiba ala e muɗum hay hunde kala kene wiye sindo ala e dammiri hen ayiba taw ala hen ɓe jettanaki on noon coɗɗo layya enen ɗe julde bale ɗiɗi walla bale tati dammugol ngol rokka rakkal walla rokka maaro walla rokka ko wowani ñamde reedu muɗum jogi so tawi doggol reedu ndu en teske e ellaji ya taw reedu ndu doggol ngol koko ñiiɓi ɗum hankadi wonti rafi kono a fini ha tawi reedu no dogi janggo julde hay hunde ala ko ɓeyti hen ella ala walla waɗa walla a rokki ɗum rakkal wowani ñaami ɓuutama lelima balɗe ɗiɗi ummaki ɓurtodiru hankadi wonti rafi so tawi noon ummima sa ummini ene daro ene wawi dara tigui yirlo seeɗa woni tan ko gameɗa a tan ɗum layyede
reedu dugnduni taw reedu dog ayani goɗɗum hankadi ha ene reedu men dogi hankadi ha natti darade e leyɗo goto ko hay sa ummini dartako layyataki mbaton hakkillaji mo e ɗeɗo gueɗe fawade noon wiide ko ɗo jawdi tonnoto walla ko ɗo tonnoto ala dottanno ɓendu ti gasi hitande ma so lebbi jeegom Allah addi élevage so dañi lebbi nayyi timmi so marhaba timmugol ngol ko ɗum daara so tawi jawdi dañi hay sinno ko duuɓi ɗiɗi kono jiiɗo fof sikkata no jawdi yarata koye lebbi jeegom walla lebbi jeetati ɗum waɗa ko barke ko yawni hankadi koko yawni tan waɗa ko barke e wiide on noon wonde so tawi haade neɗɗo so tawi juulde ari haade neɗɗo hirsuɗo acci almami hirsa yarode ko almami mum jetani hirsata ya taw ko almami mum jetawamo hirsata ɗo hirsata kono aɗa andi almami yimɓe darto ko 9h juulata ko 9h30 so 9h maɗa e dimmi yoni hirsu jawguel ma saɗi hen jaam sa adima almami artude mbaɗi assalamu aleykum waɗi khutba alima jaggu jawguel ma hirsu an so tawi aɗa fata almami a rewi to walla a rewi ga aɗa fata jawguel ma ɓoccitima naate ladde no mbatta fata almami ɓuuri yiɗede so tawi oɗon ɓaade kay ko wonande jiiɗonde almami hirsata fada ha almami hirsata e onon yahaɓe pummugal ɓe kala jaaɗo e pummugal jahowo pummugal so tawi on yettima e dengeral pummugal ngal sakketaki nafletaki hay hunde ko takbirta tahlil subhanallah ɗum tan woni e dingiral he yiɗa e moɗon kadi dendagal onon yahoɓe ɓe fof helli faaɓe suka fof yo mbaɗu dingiral so tawi eɗen daña dingiral ngal ɓuuri jaɓede ɓuuri yamirede so tawi noon lor ari jama so tawi noon lor ala e jama toɓo ala luufu ala haydara goɗo guccinoyɗo dingiral ko ɓuuri labbe ko ni foti goɗɗum ala hen ni foti son jettima to fammeteɗo juuletaake hade almami arde nafretake so tawi noon ko e jama so ari e jama ɗum a salmata yetul masjid ko jama ka calminɗa wona dingueɗal ngal comcimoɗon ne wona wajibu tan taw kesi ala yongol yo tan so ngol hiiɗi no ɓaade ngol wawi faɗude samba kuuka ɗirani e ngol ɓaleji ɓiɗi haram ɗi mbaɗati ni walla dimbal jabote ala ko waɗa ala ko defata yo e laaɓ tan hay sono ko perkani yo labbe tal taw sa yi aɗa welto nani batto hakkillaji e moɗon e ɗum ɗon batto hakkillaji e wonon kadi ɓe cuwa kadi dañata yaaji jaare jam ko Allah hokki on fof mbaɗon ko Allah haɗi on fof goppon wonon rewɓe no jaare jam ko Allah hokki on kadi ƴette ko Allah haɗi on kadi muñe julde wona ñande wotere julde wona ñande wotere muñane rewɓe worɓe julde wona ñande wotere julde wona ñande wotere wona a heɓino rawane aɗa wonde gorko duuɓi nogas duuɓi sappo duuɓi joyyi duuɓi jeetati ñalawma goto wiima ala walla aɗa ande wonko hefti ɗum ala ɗum muñnani kono rewɓe mbiyete e oɗon noon waɗoɓe yewtere nder galle to radio Haalpulaar en ɓe radio Haalpulaar ɗo kaara ɗiɗo ñameje oɗon taara ɗiɗo sobleji mormon ɗum de mara wona dewal Allah wona cudde koye men de hakkunde moɗon e koye moɗon e Allah hakkunde moɗon e Allah kaale ɗum toon hade mon haalde e nder debbon tambi waɗa ga basalle waɗa ga ni waɗa ceernel moɗon fasigel moɗon kuɗengel hade makko yaade omo haala diina omo haala ko Allah wi'i ko Allah yiɗi omo huccite moɗon kay ko onon ɓuuri hande haaldude omo huccite moɗon keddi koye men onon keddi ɓalli men on kulani on kersani saka ha bonnedagal mon e bonnedagal makko ndendon mbiyon neɗɗo beele so tawi neɗɗo debbo mum salanima ɗum walla debbo gorko muɗum salanima ɗum ene tiiɗi jungo e muɗum walla gorko o ronki e debbo yo jooɗo beele ene dagani ɗum yaade ñaago yo Allah walla gollo e debbo o ceernen ngel wi ala o fen Allah fennimo fen hoɗo Allah haɗi neɗɗo ñaagade ɗum ñaagade moƴƴere walla ñaaganade hoore muɗum moƴƴere beele so tawi kanko ceerel bingol no fasigel ngel yahata ko wodan ɗum o beele so tawi o ñaawi ɗum neɗɗo jarowo sangara daganaki ɗum yaado ceerno ñaaga ɗum ɓiyam o sangara dagotako ɓiyam o de ko ƴettowo daganaki ɗum neɗɗo yaado to ceerno mbaɗa ñaagui duwaw beele ɓiyam o ene woppa sangara
kala ko oron kirbi ko o wata nyagade Allah so tawi biida da o mo ci tagil so debbo jabana vinci hagil ha maaji sopadu bonde mbada huunde e bagage mbada jawdi ma e doole ma e faayide ma e diide ma nde mbaddi hayɓe ngayni kanko Souleymane alayhi salatu wassalam kanko e ronkan ñagade Allah lo konande kono nde o har jini e debbo he holɓe o ñaagi tabore walla wona ko ayi ko wiyatini bi arsha muslimin ki ɗum wona kaɓal maadi fekk bonde ɓeɗo gandi kalto ye yamra l'islam yamrani yo haqqille debbo itte walla waɗini Souleymane humam binni kanko de adiri ko Allah ta'ala wati muslimin de debbo haali ko haalano ko de o ruttake diine he ala o rutti o yo debbo addi walla ayyukum yatini bi arsha de debbo ari ayyukum yatini bi arsha kama yatini muslimin sa a heɓani haqiya so Allah kay ala jaho kay fala budda waɗat feere nde adda nde debbo o ari kaɓal nde ngal nangi ɗum ngadi yiyata nanta natti yiide natti nande bismillahi rahmani rahim jaggima fiilama e dande muɗum ala fof diran bismillahi rahmani rahim min muy tariɗinan ɗon ala fof mo ɓoccitorto ayno hoore daddorde ko faylet ko foti ko ɗum ala nde walla ko o yii ko ko ɗo o wi rabbi inni zalamtu nafsi toñino hoɗam deke wa aslamtu ma Souleymane bino watu muslimin o lillahi rabbil wa Souleymane de ko lillahi rabbil alamin bandiraɓe ɗon gandi hay sindo ko neɗɗo joƴƴo joom haqqille fuccita e moɗon nam ɗum beele haɓɓude debbo walla liggade dagi walla goɗɗum o yedde on o yi ɗum dagaki jaɓana mo ɗum kono julɓe ɓiɓɓe julɓe ñaganade ɓiyum Allah e ko ron kadi ɓiyum e ko ron kadi debbum e ko ron kadi hoore mum ñaganade ɗum Allah ni harmi eccoɗon ɗo oɗo mambinde kuɗa ɗo dagaki kadi e dagnan ɗum sonano ko lewru taske aɗa ko boni yo haɗama haɗo guure kaɗe an téléphone an télé halpulare yet woto majjin halpulare ɓe woto majjin halpulare ka majjuɗo woto majjin halpulare kono fof mbiyaɗa ene harmina ko mawɓe ma e mawɓe ma mbaɗanno guila hanki e canki donki yaade an ko ɗum joni garɗa aɗa keɓa an kadi an muɗo saka ballu maade bonde yet ko jaɗon ko batta killaje koye moɗon e diine islam yo Allah reen yo Allah wallu yo Allah aynu reen gandunde kadi onon bandiraɓe so tawi taske darima ɗo nan kadi ha taske juule dendagal ko neɗɗo ene ittanno e ɓandu muɗum yo dartin illa noon watti lorde ɗum kono cegineji walla sukundu walla ko nandi hen so tawino watti lordema aɗa wawi holtade walla aɗa wawi ittude cegineji kono so tawi lordanima aɗa wawi ɗaccude ha julde accu ha jaaha juuloya wona subaka julde ko sa juuloyi arti pemboɗa sabu dendagal ko woni e maɗa fof leɓol muɗum kala ko woni e maɗa gueɗene fof ene windine baraji ha jofte layya maɗa layya lotetake saka sallige min gandu men salli o mayɗo son batti ñamde maɗo kadi salligo ɗon min gandu layya ne salligini min gandu men salligini ko mayɗo kono gurɗo ala mi andal hay lotode woto loote woto loote jawdi woto loote accide hen so tawi noon woni ko ñande julde nde a wari jawdi ma alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗa hen ko gueɗe tati ñammin hen galle ma taw ha yona cakkoɗa hen hay sinno ko neɗɗo gooto cakkoɗa hen hay sinno ko neɗɗo gooto so ɗiɗo so tata sa sakkima gooto yoni sa sakkima ɗiɗo yoni sa sakkima tato yoni faltaka kadi cakkoɗa miñi kadi cakkoɗa mawni kadi cakkoɗa goɗɗo faltaka kuttowo o mbeɗa ko woto itti tewo so wona ko dokkuɗa ɗum kaldun nguru ngu yeetaji kolci ha harade haram hoore ha harade haram ɗum fof ala hen ɗum tan woni ko ala hen kodde won jokkode ha juyim waɗo yo Allah wallu en enen fof nde ɗo julde en dañɗen yo Allah wallu en dañirɗen ko julɗen yo Allah suure en dañiɗo ko julɗen enen ɓesmuji meɗen fof
yo Allah walla en cuurɗon ɓesguuji meɗen en belnoɗon ɓesguuji meɗen en belnoɗon kadi ɓerɗe ɓesguuji meɗen Allah suura en e ko wona ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo batte hakkillaji moɗon kamɓe noon wiyoɓe maayo nafataɓe ko babiraɓe maɓɓe tan woni ɓe nafata sindo maayo nafata kay goto renta so maayo nafata hay goto renta i aɗa baba ma en may galle aɗa jooɗi hen duuɓi aɗa ñaama aɗa kees dulwas i mbiya maayo nafata bandiraɓe oɗo cheyɗanul islam o Amadou Ibn Taymiyya on selli iye mayɗo so mayi tan mayi hay hunde ala ko nafata bamma ko ɗaccara e nder hay ɗum hono bamma ko ɗaccara jeete so mbiyama min mi jooɗima duuɓi o hikka mbattumi wiide yande sere moɗon on meeɗan nede mbaɗa haala wahabi on mbatu ɓurkinde nattu on hersude wona on kersata nattu on taarade wona oɗon metti taarade o ganda min alhamdulillah kala ko kalami on guittata ha maayo a daroto bul masourete nan ɗon on guittade salatu ibrahima nan ɗon ɗon koɗo mbatten mi waɗi ni salatu ibrahima nan ɗuɓe kani haɗum so mbino haɗum ko mbawɗa heɗan nanguɗem ngal ɓan kaalo ɗum muɗon yinani tuptoɓe aɗa haal sortayde mami haalta maɗa andi mbaɗa andi woppu gella ono fof bandiraɓe ko seedeji yo woppu wono keɗi jogoɗo ɓeydoɗaɓe yo woppu mbimi salatu ibrahima ko haram mbimi hamti haram ne kadi harmi harma haram ay ala guitow ɗum hay goto jogui dalil fo yo addu wi ko nangam walla ko tiiɗe ɗum gasa ceerno walla sa baji fotala ko mbawɗa wonde fof so ari tan addu qur'ane kadi kono Allah wi harmina hunde ko Allah harminta so Allah wi hunde ne harmi kay ene harmi wona ko Allah yi dedaɗo no harmi nde yimɓe mbi ko dedaɗo wal gandude bawu jeete wonko mbiɗa haal jomumen e nden ɗo gueɗe bandiraɓe ƴeewa heruji moɗon o foti min dañno ɗo gasi wonani wala kanan ɗo o ko jokku bandiraɓe ɓen calmini seeɗa meɗen ɓe gonno salminde fof en downiɓe kadi dendagal jahiyaɓe eyyi wonde ɗo hitande kadi e ndiwɗo lewru dendagal dewle mbaɗaɗo hen yo Allah waten barke kala ko fagga hen kadi ɓiɗɗo jibinaɗo hen kadi yo Allah waten barke kala ko fagguiɗen e hitande e ndiwɗo lewru kadi yo Allah waɗen hen barke yo wujitno wen ɗen fof yo Allah waten barke yo Allah reen sukaɓe meɗen wonɓe ladde e wonɓe e wore foof e ɗiɗo musibbaji e ngal ɗo basal e sukaɓe meɗen fof ko ramande no kowlire goto fof ene ronkiɗo fayi goto fof ene ronkiɗo fayi yo Allah tande ndeɗo saɗede yo Allah tan ndeɗo jindede kono hande ɓuri fof jinde ene howlinde en kam enen haalpulaar en ɓiɓɓe haalpulaar en ko wiyede haalpulaar en ko yefereɓe duttima e less keferagal yo Allah dondina ɗum ndeke yonde ko wona sehil babinaɓe tan ndeke yonde ke ɓen ɗo fedde famboriɗe en nanɗo ɗum noksoɗo ndeke ndeke yawriɓini annabi sallam yo tan ɗum ɗo sindo annabi sallam en anduno anda ko wini sindo en anduno e dow oɗo ɓayri mo mbiɗa mbiɗan ka julɗo ma artema kadi lelta ma artema han mbinni o onon tawa ɓen onon fof puddi Allah ene moɗon onon fof ma arte moɗon sabu yako so neɗɗo addima ko almami ene juulno so tawi bonni yon mbi subhanallah ganduɗo almami bonni wiyan subhanallah koñi ko bakkodinde ko fasiki juulo muɗum jaɓetake onon tawaɓe oɗon gandi ko haali ko so tawi welani on mbiyon subhanallah onon koy kam oɗon majjan oɗon majji nela sallam anda ko wirni subhanallah ɓena sallam ko yimɓe ɗe darna ɗum falla sallam ko yimɓe darnima ko Allah darnimo ɗon onon koye moƴƴeto kalton wala Allah darnimo ɗon ko o jinmi ko o mbimi ko o banmi o haalani babiraɓe moɗon o haalani yummiraɓe moɗon haalani kaɓe o ko Muhammadur Rasulullah ko o wi goɗɗo haalani on calminama on juurama yo Allah ko en kadi wattini o sa janggo ñande fof en mbaɗa yewtere so Allah ñande fof sen dañi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alaji Isa haalino arabe kadi haali mirtu e salminago e radio gorgol so tawi ɗon keɗo e jawɗe ɗe alhamisa ko 9h jamma ha 10h radio gorgol onon wonɓe diwan nangoɓe radio gorgol jawte meɗen ɗe 9h jamma ha 10h jamma so Allah jaɓi inchallah
caggal ɗe kettuɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile ɗo e legal men Killinkare galle men Samasa mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin yewtere nde rewi lawol en calmini dendagal hettiyankoɓe no wirni tawtaraɓe golle ɓe ko ceerno Mahamoudou Diallo jeyaɗo to Wucci e ceerno men ceerno Amadou Moukhtar jeyaɗo to Wulu e khalifa men jinaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile e janengue mon Issa Yunus Ndongo eɗen mbiya kadi en battini inchallahu rabbi janggo seɗen guuri so Allahu lamdi inchallah. Alhamdulillah Ibrahim nangirano e jawɗe ko Issa Yunus Ndongo woni mara o jaggiro jawɗe kam ko jungo muɗum woni e goɗɗo fof gaɗo ko ballowo mo gaɗo ko ballowo mo inchallah koɗe pawete tan koɗe pawete jamma yeru suki giɗi koɗe pawete yaro mo dokkami o ko fayri wassalamu aleykum wa rahmatullah.